nisa woni rewɓe fil hajal yani ɓalagol jooma mulle ɓen ɓay ko kamɓe kadi rewɓe watto ɗum fof gooto on tojette bismillahi rahmani rahim wa min ahammi alhaqaiqi allati ihtawaha التقرير التي أعد بعد حلقة دراسية خاصة لبحث هذا الموضوع أن حوادث الطرق لا تكون في أغلب الأوقات حوادث عرضية، وإنما تكون بسبب سلسلة من العوامل التي تكشف عنها التقارير والإحصاءات الرسمية. المشكلة الأساسية التي تهم السلطات لا تخرج عن إيجاد سبب طبي للوفاة. Yo jangano ina ga kadara ana so rahimahu wa min ahammil jaa ko buri himmude al haqaiqi e gongaji din ma haqinqina din allati din ihtawaha di moftuno e mum at taqrir mana din kaydire mabbe don ama taqrir toujours ko li kaydiri nde ɓe fottannoɓe winde ɓe yaltin ɗon kamɓe organisation mondial de la santé alladi uidda ndin kaydiri nde annduɗa ndi heblano baada halgatin dirasiya ɓaawo nde ɓe waɗi kuruwol e mayri ɓe waɗi jande ɓe ettiji gayn ndi baada halga won yimɓe jooɗortoɗo o seeɓi kaydi ina joni ɓe jooɗo ettija ɓe jannga mawduuji mayri on ɓe laara ko intérêt konto ɗum woni o idda ndinno konta baada halga ɓaawo nde ɓe waɗi kuruwol dirasiya jande yankowol hasatin hertingol nde bahsiya tawi ko fii ɗaɓɓitugol hadal mawdu o mawdu ɗo mana tawi ko ɗaɓɓitugol fii ɗi accident ji ɗum wiyete mawdu on fii nde windande ɗo ɓe yaltini anna hawadisa turuq ɓe wondema accident ji laawi ɗilla takun laatatako fi aghlab e nder ka ɓuri ɗuɗude alqate waktuji ɗin hawadisa wonata accident ji aradiya weeɓitorɗi ni tun hara sababu ala wonama takun anduɗi accident ji ko latto bi sababi ko sabu silsilatin ko ɗum woni jogodirɗi minal awamile golleji ko suwa oɗa golle ma na ɗum ɗiyeɗa golle ma ɗeɗa golle suwa ko anguel lawol ngol mako oto moƴƴon mako chauffeur compétence on ɗum ɗo ko andi fof ko silsila wawi jolo kowol minal awamile golleji allati ɗin takchif ɗi humpiti takchifu ɗi humpiti an ha fimu a taqriru ma taqariru ko ɗum woni ɗe ɗo tabintinanɗe maɓɓe kamɓe organisation mondial de la santé on wal istaatu rasmiya e ko limoreji officier ji ɗi yaltini kon ko laamu ngu yaltinta won hitande kala ɓe daara ka hôpital ji ko jelo maayi par accident ɓe winda ɗum ɗon ko jelo bulosi ka accident ji ɓe winda ɗum ɗum wiyete istaatu rasmiya ko contoreji gouvernement officiel ji ɗi won muskilatu al asasiya won ko woni noon muskila arano on ka bange accident ji ɗo woni probléme al asasiya fuɗɗorɗo on allati on ta hummu mono himmiri a sultatu laamuji ɗin hande la tahruju on probléme ɗon o yalta mana o feƴƴa an ijade woodinde sababin tibbiyen ko woodingol sababe lekkiyankojo lil wafati wonande wonɓe fatade mum ɓen awi isabatimma wonde wonɓe blessude ɓe mum ɓen kono ɓe heɓira lekki ɗum mayele ɗen ɗuyto e mum blessure ji ɗen ɗuyto e mum himmendi maɓɓe ndi feƴƴaɗo ɗum waɗi ko ɗum waɗi muskila al asasiya fondement jankojo ma fuɗɗorɗon allah ti on ta hummo himmirɗa sultatu laamuji ɗin hande la tahruju on himme ɗon yalta ma o feƴƴa ani jaade woodi nde sababirte ɓiyinde no ɓe heɓirta sababu ñawdowo o lilwa fati wonande fatulleji ɗin ka accident ji ay ɗi sabatima blessure ji ɗin wakta akkudu e tentingol kadi mimma ida kanat immorde si tawi woni laatike qawaninul murur sariyaji fi circulation on ete murur
kadon to hikat tay din don di huncama mana sofer be respectali di am lam tun ta hakma di huncaka ko do wadi kal leyde développer be wadi machine je fo tay joni hay violda affaire conduite on hay si be ala don be o manangude wadi machine de kambe dum himiribe woni kay ko himmiribe ko darugol no be nyawndira wa maayo be buloso be on dum kadi watta ko de tentingol mimma immorde dum ida kanat silati ke qawaninul murur di sariyaji fi circulation ga don to kat mana hidi huncede am lan tun ta hakkaadi ala ka huncede hono be dabbi tan sin be anda yimbe no respect de no ma sa respect wa bi fu no baka don kadi mano no wattindire don kadi taqrir ndem fottande mabbe don kambe toujours organisation mondiale de la santé on be baki don kadi be ni anna hunaka no ton iddata sila be lande duudude kadi fanniya de anda ko nyenyal yankoje muhimmatin himmode dum non ka bangel technique kadi ko yote fanniya bangel technologie kadi ma watte ton hunde molanande kadi tata'allaq unden don harano yowondiri be halati sayyara al hali otowangal wa jahaz kan appareji at-tawjihi fewtinirde din ma tindinirde din fi ha ka otowangal kala ko yaay hubbe maggal hubbay ko signalata ton fo signalay wa alati daf'i alaji dunyoji din wal jarri alaji podoji di wal muharrik fi motor on ta dum do fo no timme maggal wa as'ilatin elande ukhra godde ko kadi tata'allaqu den kan no yowondiri bi madar ru'ya hadirde yi'ugol sofer jon ma soit est-ce que ala ko wirnata pitaaje ko waytata non ka buruji ma est-ce que na faro min data ma est-ce que gita sofer on non motno keldi so dum ko mada ko hadirda ru'ya yi'ugol gol fi makane nokkure bugo el hadisa ka accident o wadi don wal ahwali al halija al jawiya yati yankoje din est-ce que hariyasi on wada nibi wada brouillard wi ko eto wal ahwal al jawiya affaire yasi on affaire weyngo wal idaa ya affaire jalbeni din est-ce que to wangal no yonnade normal farji no timme ko eto warde tariq kany webi tande lawol ngol est-ce que lawol no mari état modjo ila hedi zalke ko na dum asbab fanniya e sababuji de anda dido ko ka bangal nyenyal di ndarirte mana ko ka bangal golleji te fanniya bangal nyenyingol fi golle dogugol ta technologie bangal ko ka bangal di technologie